Assalamu alaikum bandirabe hitiyankobe yebiyankobe bayaw pindi tv bismillah monero bindu jaindele modon weltare min dañi huccide modon o do subaka alhamisa an hande ko wiide won tan yo allah wadanin jam e kisal dum non goto fo salminama inde kono on manama e jettode serenbe men yijita ka hay lawol gotol salminama njurama bertama juude ngam dañde duaw yupay senegal yupay aduno fof ha jam wawa artude bani monde aissata ndayne wonde bonum gorko amadou musan bismillah bani ba aissata salminama no fewi salmitama kadi ya nyaganama Allah mojere en calmini bandirabe men wonbe en der ha e tiagal leydi Senegal ha tengti non e wonbe o do saha e periode confinement aissata heddade galleddi gil subaka ha nangi muta kadi walda non kadi vraiment e mijoji mawdi din jogi den kono kadi duuje kiridi neldaten bi kambe wonbe e der diwnuuji ganda di hande walla de ganda di hande ina buru memede e odo bros coronavirus din duuje kadi den nyaage mo kambe ne kala saha yobe neldu en do e Senegal do e Afrique sabu ko hunde ganda de ko soholande no feewi wadde din biabe tan bismillah mabbe e romido mabbe jaynde je osubaka non tigi amutu hande ko buri tenktude hande energia ko buri tenktude aissata ne wayno ko gede didi lewru hande ko bros coronavirus feñi do e leedi men Senegal kono kadi e kulangal ganda hanki wotama tonta assemblée nationale hani e gede mo ganda o ko docteurs bité docteur Amadou Samba mo ganda ko biido tay wona non tigi amadou wadde ko jaynde quotidien udditatama quotidien le quotidien odo subak hande wi ko bros coronavirus didi lewru mars e didi lewru avril do balle chapan tati ko galdo pawgal kay ne wayno feñi wala nati do e leedi men Senegal temedere chapan din jenayo tay non ko yimbe ganda ma wondu hen dum ko to bangi limori chapade nayo e njoyo celli e odon bros covid-19 dum don fof non ko e der ujunere temedde nay e chapande nay e go test badado e der ndudo lewru gilende e odon rafi memi ko wona dum ko kari jaynde arti e kulal ngal ganda ngal wotam hanki ton to assemblée nationale chabato ngal kay ha mawdo leedi ndi wawa ettude kala pellitti ha tengti to bangi ko preje ngam habade o bros coronavirus konguri maître Babacar Ndiaye tay non kanyum ni soutien konguri so wiide wonde hay cioftal balli woni sport leedi ndi kay ina fonno hebde gedal mudum e odo biteedo force covid-19 jaynde le soleil jaynde gendire nde ina wayno ari koy pandemie coronavirus kuptidindo windere o kuptidindo windere nde jafodon Macky Sall hono hoj leedi ndi yiddi mudum e odo sa kay ko yo reene kala ko faati bangi hono chafrelle de chafirde woni ko wite medicament gumotode der hani e tagal leedi Senegal kono kadi jaynde arti limore sapo e njoyo tay men kanyum en tigi tawa ina gonde coronavirus dum ko hanki njoyo kadi ina wayno celli kono kadi jaynde arti e ko ganda ko be chapande tato en jetato tawi ko agentji ligotnobe ton to club med kanyum en tigi wadanobe ko yuti ko e ko ganda dum woni hono ko wite en quarantaine kambe kala non o sa kay be gaccitama tigi e wiide jaynde de kono kadi e ko yuti en nargol woni tutugol hono be jangobe ummotobe to honi jangobe leedi men dirtinama kay ha nyande lewru me e de do hitande chapande tato e tati million e khalis meden sefa dum tigi woni ko yaltina ngam tigi walidde be ganda bi ko janginobe wala mbien ko jangobe e daraji di woni ko wite e dudde alquranul karim jayne las las quotidien o do subak hande wi ko hare ngam habade o mboro so covid-19 ina wayna non assemblée nationale hokiti mawde leedi ndi kala kala ko yuti ko e bangi jogitaaji ngam tigi waaw folde o mboro so covid-19 kono tan gal don kulal wana goto fof fo woti dum sabu Ousmane Sonko e Mamadou Lamine Diallo kanyum en kay ngoni damal histoire leedi Senegal e wiide jaynde kono kadi ay miri ñinga mo ganda kam ardi groupe parlementaire mo benno boko yakar soutien ko nguri so wiide wonde o do saha ala ko jojji so wona folde o mboros coronavirus box populi ko addi den don jaynde wi ko mawda leedi ndi Macky Sall ne wayna ko kanyum goto tigi woni dogno ka lana dum don non jaynde ni sifo ko kanko hore leedi ndi o do sa kay o hibi kala ko yute bangi pouvoir ngam kay ina wayno folde kala ko yute bangi o do bros coronavirus dum don non ko di lebi tati payadi dum don non ko pouvoir mo assemblée nationale kono kadi e pouvoir mo bibi leedi ndi dokki mo do sa dum don non mo jogo dum ko tolni lebi tati dum ko to bangi kulal gotangal hankingal ko ra dum ko limoren tawe hen leedi men Senegal ene badi ko tolni limde fodde temede dido wondube e mboro so coronavirus dum ko tiagal de limore hanki ne yalti sappo e njoy wondube e odon covid-19 jaynde l'observateur jaynde groupe futur media jande ha joni koy pandemie covid-19 woni ko arti dum non ko ngam ko ballal umrade tigi e lamu ngu ngam fewde besnguji leedi Senegal kala e kubal modde leedi ndi wadi jungu e der sakuji no jaynde wiri dum don non ko ngam yaltinde ko tolni ujunere et u mbien ha joni temedere chapan nay e jeegom
ujunere ton tawi non koto bangi ngura jogori kay sarede e nder abdes ngoji di ganda di ina tawi e nder leydi Senegal kono kadi ina tawi hen jafagol facturaji courant e ko fay arde don non ko hunde ganda de ina dami nana ne tawi e nder jaynde kono kadi hulitama dum don non tawetaake hen wuro lambor ko Dakar Pekin refuse ko ton kadi ha ton to ciesa kono dum ko ina tawi hen ko ngudi ganda di suuti dum ho docteur biter docteur Amadou Samba nanganoro ko boyani ko su wiide makko non o mo waranno test be ganda be ko tumabe coronavirus tay non muni kala e mabbe ina rokkam ko tolni e ujunnaaje nogas e kalis meden sefa ta galondo jitti jemeji de o weddo dum tigi e der lavabo makko tigi dum don non warti kadi holko docteur Daouda Ndiaye wala men professeur Daouda Ndiaye wadani mo kanko fof ko ngudi makko ne tawe e hello jenay e jaynde l'observateur libération jaynde den don labitini ko ngudi mo ganda ko docteur Samba dum don non ko biido ko docteur tay wana suuti ko ngudi hanki ko tamma ko e procureur de la république e wiide makko non kala ko wadanno ko non ne kadi kala ko halanno ala ko wadanno so wana finande be ganda be ko rafanobe warti kadi e jokkodiral makko Abdoulaye Diouf Sarr kono kadi e holno hebiri dedo carte de ganda de ko do baddo ma ha joni wonde médecin kono kadi e holno wadirtuno ko yuti ko certificat tagal de joomu selli holno hokiranno kono kadi e hol certificat mo hakanno joomu wiide wonde hebani wondane coronavirus kono kadi e certificat repos médical fofon wadanno dum don non jaynde wi tan ko di konguri di gongaji tigi woni ko wukiti e PV makko tay non ko mo jaynde indiri hande ko vrai danger public woni tan ko neddo kulbiniri wonande besnguji di dum don non o saha o marewe ko tolni e gede jeta tay non ko gede kanturidi woni ko jaynde haline tawi e hello nay e de jaynde wi tende e libération ci kalis jaynde star star quotidien ko don guddirten robino men jaynde je wodo subak hande nde ari ko e wero goto e hono mbien barode tedunga leedi men Senegal dum don non de subi e wero go ko o ganda bitedo kono ko bitedo ha joni hono cheikh Kouyaté numéro 8 kipu ngendi leedi men Senegal ko chapande jeegom e didi lawol woni kay ina wayno ko ari e der equipe nationale kono kadi o hebi hen logguri ko tolni e bitu didi o hokiri ko tolni e labi didi hono ko wite deux passes décisives kanko cheikh Kouyaté non jaynde wi tan ko la polyvalence manam tan kalto wada e der terrain o ma kay humna on don na adi o saha non buri mo tan heewde e ko fetti equipe ngendi jo ko Sadio Mané Idrissa Gana Gueye Pape Diouf tankinodo e dedo balde woni he tanki tay sankuri ko dubi chapande jeegom e dubi chapande jeegom e jeetati odo sa o wirnama hanki tonto genale julbe woni genale yof gonde do e Dakar eden biyo Allah yurmo mo yafo mo harnama aljanna kanko eden nangal maybe julbe kala ko dum wonno ko tongu den robi numen jaynde je osubak amina mudu yalla jabtwa wadde e bore wande udditen woni yete bangal fedi vermenen wala mbien gede rendo den non gede rendo do joni ti woni tigi gede rendo sabo ko wadi ko uddi ko e ha joni tan e coronavirus wala covid 19 tiagal de nanano toni chine ha nate france alandi do e leydi meden senegal non didi lewru mars nate do ha didi lewru avril hande woni lewru ganda nati on duudon lewru non bilan wadama hen amudo don bilan ma taw tan yimbe hebbe wadanede test e odo rafi atolni ma e ujunere e temedde nay e chapannaye go kono kadi be ganda ko kambe ngoni ndanbe dum be e ndedo limore woni temedere e chapande jenay nden temedere chapande jenay non chapande nayo e njoyo celli ha koti galleji mumen Amadou dum non woni ko ganduda yete yalti e odo bilan bilan ganda wawata timmude tawi en badani hen jaltugol aduna Pape Diouf mo ganda en fonno hen limere kanyum ne kadi en jia e be leedi Senegal sankura e odo mbros kono kadi e goddo mo ganda ko jenode yibe tampube kanyum ne kadi nawtama e leedi donc odo saha yimbe ha joni temedere e chapande nayo e tato so mi jumani o saha nanangoni e safar no hanisni ko bilan mo ganda o ina heewi kono kadi ina manam ina haadi do jabi taw ko jaarnude dendangal laamu ngu ko non kadi be ganda be ko tambibe cedal balli sabu en ji gila dum hala naati do leedi men Senegal darnde mabbe jamma e nyalawma de balli chapantati ha chapantati go ina wayna be den dari jamma e nyalawma kabir nanam bade yimbe nan dentine kono kadi peje fof nanam bade pour riwtudo odo mboros mo ganda ko covid 19 wadde ko darnde mantinire hasino tawi won leede de ganda hande nan nanay afrique ko kanyum batindi hebde kono kanyum buri hewde kan wuji wadde firti ha joni hunde
ko nando ha hande kono kadi won darnde mawnde wonde wadede o do saha en tout cas ko rafi mo ganda o hande e wadi paralyser fof adande ko woni dernier victime o do saha ko jangde leedi men disnama kadi hañande lew hañande nay lewru me dum don kadi Ousseyni Dia ko addi hande cedele mawde gede kewde ganda o do rafi hande addi kono kadi e ko woni hakkila yimbe hande ko wite confinement sabu won ko yite hande ina wayno ina soyna do yeso ma wadi ko wite hono confinement total wonande besngu di haysen tay wona leedi di fof eden ngandi woni gure ene mbada cible hande o ene paya ko wite ko hono ko wite woni heddade galle di jamma nyalaw non tigi amadou ay edum ni hande sa jeewi adi don confinement di wolle mbiyen tan quarantaine hande be buri jettude hen yete mesureaji be buri darnude hen ko yama be sabu hande galle ji kewdi badadi quarantaine ko lamu nabiton jogi be bangal kisal meden ndari ton ngam tan hay goto hade nadde galle wala hato hay goto yaltude won be ngandani kambe ne mbiyano ma hande hoto njaltu galleji mumen sabu rafi o nati ton be ende continue ene njalta be ne ko ko jetto ya naway bangiji goddi ganduda yete kambe ne mabbe baaw jodaade ton e kisal mabbe kono kadi e kisal population wo dum don foko mesureadi badi fayde goddum dum ne e kolone kanyum ne adandi beyditama do joni ko nay lewru me kadi jogore fatude kadi dum gade sa jeewi presque ko lebbi didi ganda soka be ne ni goni dum vacances ni jodi dum fo addi dum ko o do rafi wala mbiyen de do tampere ganda fawi may dow aduna wo fof uddi ko ye yimbe be fof hayde ko ganda non amadou hande hay goto wawa dum hay goto wawana dum haydara sabu ko be mbawi mbayi fo hande be mbadani maîtriser rafi wo hay goto wadan dum maîtriser wadde non ko enen mbayi wallite ko ya amen no fiwi nangiten nangondiren juude amen kono kadi ndentoden rentade de woni jodaade galle mudum sonedo ala ko farata mo ummi yehi dum so ummi ma yehi ne so arti sade jodaade yo bufta bandu mudum ha laba boro chumci bornino amun non ngarten koy luwa mo ganduda kanyum ne wotama hanki odon luwa non ko tottude tan dole gardido leydi ndi e kala ko ganda ni foti wadde dum e ha ha wawa habare o do rafi wadde dum dum non to bangal kopareje ko way non fof tawa amo wawa jettude hen yete decision ji no hanirteni dum non hanki wotama ko tolne chapantato e tato député ji ma taw chapantato ngobe woti dum adido salibe wadde dum be non ko kambe ngoni amadou lamine diallo e ousmane sonko ma taw non amadou abe njogi kambe ne ko sabi be ngotani o do loi e be njogi en tout cas kal ko jida hono do so tay député Salima wodde ko adini veille on don nyalawma wala mbien on don nyalawma yettar joom ne heewi hollirde bibbe to bangi lettre wala to bangi hono kongol hala wonde hol ko sabi be kali ko gonga ko non Aissata mi siki wonano saha juntudu nyalawma hande gonado foto bibbe leedi ndi fofu pouvoir hen opposition hen citoyen nganda di ko lamda wabe no mini ane goddo dentino dole munen dentino peji munen mbaawa habade odon boros luwa mo ganda to bangi on don gotada hen ko ko lebbi tati dumoto ten nyaagaaki Allah dum don dumo ha yetto din lebbi tati so tawi dum don wadira ko ne mawleedi sohli fof tawi waynata ko assemblée nationale tawi ene waawa ittude safra wala falaro o don boros wadde firti kambe subabe teddube don haysobe calima ko parce que timman hay yontere ko be jiano ton to pali be kalde mawleedi ndi be joddi image o yodi yimbe fof belti mbi hankadi ni vraiment mayen pol o do rafi sabe den jogi kabdido hande ko wona e der koy men donc e der balde joy jegom artude kadi aussi waso wodo do loi wona hunde yonde madum jibin tanel Aissata wonande bi to bangi politique parce que len gandi hande Senegal yimbe be fof koko mbadi habbere koko mbadi bloc tiagal mo leddi ngam folde o do boros donc non kambe idi so tay hande be peñi tiagal Aissata be gaddi argument di ganda di hande ko argument ji meden bayre ko dum contre nature parce que en gonane politique taw wonden koy habade o do boros dum don ma jibin nan be tiadele jango parce que len gandi Senegal no way so tawi hande dedo har no way ni yimbe be wodi hen serindibe firti ko ma dum heddo hakkilay bibi leedi ndi te kadi majjata mayata to bangi histoire kala de dum hala mabbe ciftori wi'e ko kambe gonno salinobe wodde gal do kulal te dum hatta dum bennude deja te den gandi argumentaji dibi dokkidi ko argumentaji senegalay hewi hokkuri wonde ko mi haali no bi anduno mi haali ni be jabaani hedaade te nyaagaaki Allah yettaade manam sikimo be jogi o non tigi amadou adandi won ko ganda ma taw koy responsabilité gardido leedi ndi aden neddo so wi'ama ren galle a jettata ndiyam juppado welma a jetta
hande ko welmandu kira wal wala ko ko way non sa wi amaren galle hande ko responsabilité ma wonata hande una e lawol wadde kambe non ko mbida ko tan mata hay sobe chalima de mbawno tottirde hande argumentaire mo be tawa abe ngoto luwa wo be mbiya ni min ngoti sabo harende ko wotere kono non won ko ganduda yete min jaadata hen wala su ju hebori dandene min jaadata hen surtout namudu ko ganduda yete ko ko totta adi woni e lebbitati dum don mata abe mbawno wodde dum hay so tayi be njaadani hen jango jamne ko dañi hen be mbaw daraade be mbiye ko dum sabino min bi nangam ma min daro min habo no hani tani te mi sikkani ne so gardi do leydi ndi totama pouvoir absolu ma jettu bonna e ko wayno ko wonde ganda hande ene foden namdo dum ko gon kono kadi aussi ene wodi ko wite ko o do pouvoir mo ganda ari ko e saha mudum sabu en jile del burde jogare demokrasi min derande kebi hono fartange president hebi henko teden gan leydi wayno amerique burton herto bangi wotobe sambre mo ganda o ko demokrati burton hewde mais ben don gorni president mo ganda o be jadane mudum miuji be jadane mudum hatan e fof kon non be gortini dum pour habari odo boros coronavirus wadde senegal don tan fonno rewde mbele odo porte histoire vraiment o wasa o nyede hono no wada hanki ton assemblée nationale non tigi amru saha fo ne jida wibe e fo manje sara o wiobe ala dum non wonno ko min gaddano mo ne rubindu jaindeli modon hettiyan ko be yebi en ko be yaw pindi tv weltare min danyo hul huccide modon ko wiide tan yo allah wadanen jame e kisal e tana en odo rafi ko bani monde baysata nyaay wonno amadou musa an allahji sambo jop hedeno ene bangal camera o allah jaara mon jaara kettugo